Assalamu aleykum, banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe. Hono musidɗo mon Cheikh Oumar Sall arti hannde kadi jokkande en ko faati e binndanɗe men ɗe njubbeten e deftere men wiyeteende Finnere Pinal. Jubbannde hannde nde noon yahata ko faati e ɗemngal Pulaar. Nde tawnoo eɗen nganndi Pulaar o omo alɗi no feewi, te omo yaaji no feewi. Ena ɗeɓa waade tan, hay so neɗɗo teyii wii wonde hawrinde pulfule Pulaar ko huunde jommunde, ene waawi wonde goonga. Kono waasde hawrude pulfule ɗe, ɗum takaani loode ɗemngal ngal. Ɗum ɓeydi ko semmbinde ɗemngal ngal to banngeeji ɗi kala. Sen ƴeewi hono winndooɓe ɓe, eɓe caggitoroo pulfule Pulaar keewɗe, ɗe mbaasa rewde tan e pulfulal gootal, woni ko français o njiɗɗa firtude, walla pirtata ko anglais o, walla ko portugais, walla ko ɗum arab, walla ko ɗum waawi wonde fof. Alay sago tan njahaa e ɗemɗe ɗe kala, hono pulfule Pulaar kala, nde mbaawa heɓde firooji celluɗi, ɗi ngannduɗaa hoore ma ɓaaraaki e ɗemɗe hoddiiɗe. Firti ko, sen ngonirii ndaartude ɗum, eɗen mbaawi dañde ɗum e nokkuuji keewɗi e koɗorɗe fulɓe, nokkuuji keewɗi no feewi. Kono ɓurata yaawde heɓaade ko ɗo Madina Gunaas hannde ɗo. Eɗen nganndi Madina Gunaas adii hoddude ɗoon, hoɗi ɗoon ko fulɓe. E ɓeen fulɓe noon, kinɗe fulɓe gadiiɗe hoddude ɗoon ko kinɗe ɗiɗi. Hinnde Gaaɓunkoore e hinnde Fuutanke. Firti hinnde Pulaar Gaaɓu, sen mbii Pulaar Gaaɓu kay, en mbii Fuladu no fotirnoo. E hinnde Pulaar Fuutanke firti ko Fuutankooɓe. Sen mbii Fuutankooɓe kadi, mataw kay en kaali gila ɗo Fuuta Tooro ɗo Senegaal ɗo, haa to rewo to hono Muritani e ko nanndi heen. Caggal mum, kinɗe keewɗe ɗe fulɓe kadi koɗi ɗoon. Ko taki men wiyde ko ɗoon mbaaweten heɓde saatorde Pulaar moƴƴere, ko rentude ɗoon kinɗe keewɗe. Ɗe kinɗe ɗiɗi gadiiɗe ɗe, hade majje tamondirde ɗe ngoowondira, sabu ceertugol pulfule ɗe e dow wonde ko ɗemngal Pulaar gootal, sabu seertude no haaldetee, e sabu seertude paandale ko haaletee ko addiino jiiɓru mawndu ɗo aran ɗo, ɗo Madina Gunaas ɗo. Eɗen kokka heen yeru seeɗa. Eɗen nganndi ko adii fof won konnguɗi beñondirɗi e nder pulfule meɗen. To paandale to, aɗe mbeñondiri no feewi. Firti ko, so pulfulal Gaaɓu wiima ƴeeŋ, firti ko ɗo pulfulal Fuutanke wiyata ma ŋappu. Ɗo ɓe mbiyata, ɗo pulfulal Fuutanke wiyata ma ŋabbu dow lekki. Kamɓe hono pulfulal Gaaɓunke wiyata ma ɗoon ko ƴeeŋ. E dow noon ƴeeŋ o kadi, so a ruttii ɗum e pulfulal Fuutanke, ƴeeŋ firti ko ya tuggo, ko tuggo ko fulɓe, pulfulal Gaaɓu wiyata tuggo ko, firti ko ya yaltu e nder ngaska ka ngonnoɗaa. Ɗum woni ƴeeŋ, walla alaa, ƴeeŋ ko accit golle ma. Ɗum woni mi ƴeeŋii, mi accitii gollam ɗe ngollatnoomi ɗe, mi accitii hankanti, mi yaltii, mi ƴeeŋii, miɗo hoota galle. Ɗum woni ƴeeŋde. Ayi, weñondirii seeɗa. Heyɗude So gaaɓunke wiima heyɗude, firti ko ñeeñde, karallaagal, yooɗde golle. So fuutanke o wiima heyɗude, firti ko waasde ñaamde, woni to pulfulal gaaɓunke, firti ko ñalñale. Mbeɗe ñala, ɗum woni mi ñaamaani, miɗo sohli ñaamde. Ayi, heyɗude nde, paandale ɗe ceerti no feewi. So pullo gaaɓu wiima heyɗi, ena heyɗi, firti ko ena yooɗi haa maayi, golle, ko golle ñeeñɗe, golle karallaaje, ɗe ngannduɗaa hoore makko, golle jooɗɗe no feewi. So fuutanke o, hono tooranke o, fuutanke o, so wiima mi heyɗi, firti ko o ñalaama, o waasi ñaamde, o sohli ndekete ko mo ñaama. Won ko jalni seeɗa ko waɗi ɗo, hade maɓɓe wowondirde. Eɗen nganndi nde fergo ngo waɗi Madina, Fuutankooɓe ummiima rewo, ɓe ummii Fuuta Tooro, ɓe ummii rewo hono Muritani, fergo ngo ari. Perɗo kay, eɗen nganndi firti ko goppuɗo leydi mum, woppi wuro mum, woppi galle mum, woppi jawɗeele mum, woɗɓe ni haa ngoppa heen ɓesngu mum. So a arii, kala ko ɓe tawɗaa ɓe, kala ko ɓe mbaawa ma wallude, ma won ko kattiɗaa ɗo aran ɗo. Fuutanke o yettiima, o hokkaama galle. Aɗa anndi noon ko ɓe waawɓe mahde no feewi, mahde suudu, hono maɓɓe alaa, walla hono maɓɓe weeɓaani. Fuutanke o dawri ko mahatno, o dawri mahde suudu makko. Alay caɗeele, ndeke o hiirtaaki hanki jamma, o fini, o suwaa haccitaade, o anndaa omo jogori dañde ko mo haccito, o anndaa o jogoraani dañde. Ko ɓuri himmude ko tan, o fini, o tawi yo jokku golle makko haa ñalla seeɗa, o yaha e banndiraaɓe he, o yiiloo ko mo waawa wallitoraade ɗo galle ɗo. Ɓooyaani tan, gaaɓunke o, hono pullo gaaɓo o, ko pulfule ɗe njiɗɗen haalde ɗo, wonaa seertude fulɓe ɓe, alaa, ko seertude kinɗe ɗe, hono pulfule ɗe. On na yahatnoo e vélo mum, ari wirti mawɗo o ena maha. Golle ɗe njooɗi mo no feewi, o darti, o telli e vélo makko. On ewni mawɗo, o wi: "Kaaw." Mawɗo o nooti mo, o wi mo: "Jam waali?" O wi: "Jam tan ni." O wi: "He, kaaw, aan noon aɗa heyɗi de." Tan gite fuutanke o caami gonɗi. O sikki ma taw oɗo tawata ko koddiiɗo makko ɓadiiɗo, gannduɗo wonde o hiirtaaki hanki, o haccitaaki hannde. Fuutanke o laawi noon laawagol cattungol no feewi. O wi mo: "Cekke morlu ma, so mi heyɗi ko aan ñamminta mi." Ɗum woni jiiɓru moolanteendu moole. Ko ma Allah walli tan, fuutanke perdanooɗo ɗoon e Madina ɗo, oon ari jiiɓti hakkunde maɓɓe. Ɗee ɗoo caɗeele e caɗeele goɗɗe nannduɗe heen mbaɗi ɗoon ɗo Madina Gunaas. Waɗi kadi, kaalɗen ko fuutanke ummiiɗo Fuuta Tooro ari. En keɓii kadi pullo gaaɓunke kadi gummiiɗo Gaaɓu, o ari Madina Gunaas. Walla alaa, njaafoɗaa, haa hannde ko fuutanke madinanaajo garɗo, en mbii ko gaaɓunkooɓe cincitaa ɗoon. Haa hannde woodi Madina Gunaas, e fuutanke garɗo, o jippi ɗo galle ceerno ɗo, ceerno noon jippini mo e galle musidɓe makko, hono gaaɓunkooɓe ɓe. Nde yahi haa weeti subaka law, kacitaare deftaama, pullo gaaɓunke o, o neli ɓiyiiko yo yaa nodda koɗo o, ara ɓe kacito. Kono o wii mo tan ko yaa noddu koɗo o. To pulal, hono pulfulal gaaɓu, saɗa wiya neɗɗo ar, aɗa waawi ɗum wiide yah. Suka o ari, o wii koɗo o, o wii: "Kaaw, jam waali?" Koɗo o wii mo: "Yaa wuur." O wii: "Baabam wii njaha. Baabam wii jaha, jaha, ɗum woni njaha." Mawɗo o laawi. Hol fof ko mbaɗmi haa joom galle o ena riiwa mi e galle mum? Mawɗo o ummii woni e renndinde bagaas mum. Joom galle o jooɗii to haa huunde juuti, koɗo araani haa ɓe kacito. O neli ɓiɗɗo o kadi, o wii ɗum yaa wii koɗo o ara. Cukalel ngel arti kadi wii mo: "Kaaw, baaba am wii yo jaha." O wii: "He, yaa wii baaba ma, miin ko ceerno addi mi ɗo. A nani? So mo riiwa mi, o yahat o haalna ceerno, ko ceerno addi mi ɗo. Hoto paami?" Ayi, o laawiima. Cukalel ngel rutti o wii mo, "Ii, aan noon, baaba, ko ɗo de woni koye dukde." Mawɗo o ari. O wii, "Koɗo ko dukata?" O wii, "Wonaa aan, aan nuli ɓiye mbiɗa yo mi yah. Yo mi yah. Ko mi jahoowo, kono ko Ceerno addi mi ɗo." O wii, "Alaa. Deeƴ, war seese, mbiimi ko ya ar kaccitoɗen. Eyi, minen min mbiyata ko njaha o, njaha o firti ko ya ar, paya e am." O wii, "Bone." Firti ko ɗon ɗo Madina ɗon, pulfule keewɗe ena kawri ɗon ɗo. Haa nganndanɗaa hoore ma, ena waawi ɗon, ena waawi wonde nokku caatirɗo Pulaar. E ballal Allah kadi, ɗon wonti kadi duɗal Pulaar ngal nganndanɗaa hoore ma, kala pullo ena tiimto ɗon hoore mum. Defte Lislaam hannde ena piree ɗon, ena mbaɗtee ɗon e ɗemngal Pulaar, e tiinnaare hono musidɓe meɗen, ko wayno Jalaaluddin en, e ko nanndi e maɓɓe, eɓe keewi toon, en mbaawaa limtude kamɓe fof, kono Jalaalu ena jeyaa e ɓurɓe daranaade ɗum. Duɗe Pulaar ɗe hannde aɗe keewi ɗoon. Eɗen nganndi kadi ciñcuɗo ɗoon o, hono Ceerno Alhaji Mouhamadou Saïd Ba, ko Pulaar o faarnorinoo, ko ɗum wonnoo ɗemngal makko, ko ɗum o waajortonoo, ko ɗum o haaldatnoo, ko ɗum o firdatnoo, ko ɗum o waɗatnoo fof fof. Banndiraaɓe, en njowat ɗo yeewtere nde haa sahaa goɗɗo. Yo wuur Pulaar, yo nguur musidɓe am Fulɓe, yo en nguur musidɓe men.